wi'e la labbayka wala sa'daika wala labbayka irmana kanjum annabijo tindini goddo on sifaji deidei ko wadata Allah jabana mo do'a kam fu don hermako amma hallugo yake mako do wadi o heba ido annabijo men tindini goddo on wadi jahangal jahangal don der sababuji du'aul musafir mustajaba goddo on to wadi jahangal ha wakkati o don der jahangal do do'a mako jabete ka goddo on to o don der sadirma wala goddo wawata jabana go mo sei Allah to o torake do'a mako jaboto ka annabijo tindini goddo man do rajulun yutul safar o juttini safa jahangal mako man do afamane du asasa allawi holli endo akbara wala to ayi bandu mako ni do ngaini o parma ko cholloje o don der haje na wala o don wala don der haje ya muddu yada ila sama o bangti juure mako o yirab ya rab ya wi go rabbu do bo mi wi en don der sababuji noy jabgo do'a ngam anna bo en fu rabbana be torori to ado toro ko nde wi rabbana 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 allahi di goddo torono mo be tawhid dume ar-rububiyya afami to do man sababuji fu kautina wala kautai da o jahangal jo didabol man da o wodi haje tatabol majum do da o bangti juude mako bangtugo juude do bo der sababu jabgo do'a nayabol bo noy wadugo rabbana rabbana bangtugo juude biden amma hala moytugo juude modi be luri do mudu to abangti jungo moyta nay sona Allah moytata wode fere bi wala ko burata teddugo har yeso bi ha bandu bi adam burata yeso goddo moytat wode fere bo bi do ande annabi ju do'i fu burnal fu ni wadata kanjum to on gi goddo do ake wadini takarke be mako to goddo na moyta yeso bo an bo wala noy hadi seje didi ngari di tampudi amma kanjum andi kolli noy goddo moytan ha yeso di tampudi didi fu amma kanjum tampere majum do warti hasan li ngairi en pamaniam du warti hadise man hasan ni on dede ko modi be biata goddo moyti ha yeso tata jokir be mum goddo moytay wadi ni bo ta jokir be mudum ni on dum woni to nda do on ko wadi annabijo holli do a goddo man jabaka annabijo wi wa mat'amuhu haram nyamdu mako haram wa mashrabahu haram njaram mako haram wa nguziya be haram wa watrake be haram annabijo fa anna yustajabu lahu noy dum jabanto mo annabijo daytini noy o do noy dum tammi jabanago mo do'a to margo latta go heba hunde seninde nyama do kanju bo dum don der sababu noy jabe goddo am goddo titi annabijo men direct o wari o wiya annabijo mi torake ma useni mi yidi torano dam Allah min o do de torimi fu Allah jabano yam annabijo no wimo wimo yo mi torana ke ma diluna la o adibda amaka takun mustajabad da'a sennu nyamduma latto nyamduma senindu keba noy do amal to noy ka jabaka e ni on de no do woni ha do man do en bi annabi ayyuba har do man de debbo mako wari do nda bana de no biiden do non be gaadi jomirawo subhanahu wa ta'ala hokkitimo dume bandu mako raw ibn abi hatim an abi hurairata an nabi sallallahu alaihi wasallam qala wi lamma afa allahu ayyuba umtara alaihi jarat wakati nda allah yamditini annabi ayyuba alli jippinani mo nani ma to amuni kam non to amuni ka allah wattitani noy ko buri man daga asaman non mbulku pat or min zahabin ibgo or bira dum do'i do mako jippi dum jippinani mo kadi faja'ala ya'khuzu minhu bi yadihi onasti bira odon nokka be juude mako waja'aluhu fi sawbi odon rufa noy ha do kol ha der limce mako odon rufa dum ha limce mako kala faqila lahu ya ayyuba sai onani sautu dum wimo ya ayyuba amma tasba haratana ho di adama saftan jawdina jawdi saftatake kala ya rabbi wa man yushbi'u min rahmatika moy saftata hinna e mada moy saftata en dam ma ya allah oh saftata ko non o asluhu fi sahihayni asli ma goldon ha buhari be muslim wa sayati fi mawdhi'in akhar en tammi jangugo ala man hanu kure fere wa qawluhu ta'ala kongol jamirawi wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum allawi min gokkiti mo yimbe mako bana mabbe yeru mabbe allawki mo zuriya fahin qala mujahid ko moy to allah jariba kedum o munyi bani allah yobata mo daga dunya lahira bo do reena mo njobdi allah risku en munyal nane en o dodo do onuni na en don bolana no hala munyalji tati sabru ala da'atillah sabru ala masiyatillah do onuni sabru ala aqdarillahil mu'lima munyu goddo koddirore to allah hoddiri do goddo o ni on dede noni je sabru ala masiyatillah bo bana biino mi en nane goddo on nin non o laran debbo boddo o yaw yidi amma berndema ko yidi amma noy o hatto walla jawdi o yidi non o zambata ko wadata ni do on sabru ala dume ala ma'siyatillah o rento ko allah noy
ko Allah haɗi ni on o ni on tobanni bismillah o jawmirawi wa ataynahu ahlahu min gokkimo yimɓe maako wa mislahum ma'ahum yeru en maɓɓe fayin bana maɓɓe Allah ɓesdanimo qala mujahid summa qila lahu ɗum wimo ya ayyub ya ayyuba inna ahlaka fil janna ɗum ƴamimo yimɓe ma kam ɗon aljanna naɓe mayno fa in shita to a yiɗi ataynaka bihim to a yiɗi min gaddaneɓe wa in shita taraknahum laka fil janna to a yiɗi bo min accaneɓe her aljanna wa awwabnaka mithlahum min canjane bana maɓɓe qala wi la utrukhum fil janna accuɓe her aljanna o faturiku lahu fil janna ɗum accanimo yimɓe ma koma her aljanna wa uwida mislahum fi dunya o wato Allah sanje waɗanimo fayin bana maɓɓe hokkimo bana maɓɓe her duniya ɗo o wa qawluhu ta'ala kongol jawmirawi rahmatan min indina ɗo fu ɗum enɗam daga her amin Allah on hokkimo ɗum fa ja'alna bihi dhalika rahmatan min allahi bihi ɗo ɗo min ɗum min gaɗanimo banni Allah wi ɗum enɗam daga her amin wa dhikra lil abidin e ɗum latto bo ɗum wasu her kala dewo Allah fu ko moy to wodi ko heɓi ɗum muña bana annabi noy bana annabi ayyuba muñi wa ja'alnahu fi dhalika qudwatan min gaɗimo har ɗo o yakuye li alla yadhunna ahlal bala ngam li alla yadhunna ahlul bala ngam tata yimɓe albalaji ɓe gikka innama fa'alna bihim dhalika li hawanihim ta ɓe mbiya min gaɗiɓe banniɗo ɗo ngam min jawniɓe goɗɗo feere to ɗon nder saɗirma walla ɗon nder jaribore o laara ngam Allah yiɗamo ngam Allah yawnimo la nda annabijo mako nda ko waɗi ɗum waliyata assu bihi fi sabri ngam ko waɗi ɗo ngam ɓe jaako annabi ayyuba dow muñal ala makduratillahi dow ko Allah hoddiri wabtilaihi li ibadihi bima sha e jarraba Allah o jarribo to jiyaɓe maako be ko o yiɗi lahul hikmatul baliga to o jarribake ɗo oɗum mari hikima kewtuɗo fi zalika erbola ɗum Allah waɗata hunde mere to Allah waɗi fu wodi ko Allah wa'ari nde bisimilla wa ismaila wa idrisa wa dhal kifli kullum min as-sabirin wa adkhalnahum fi rahmatina innahum min as-salihin wa amma ismaila fa huwa ibnu ibrahim al-khalil alayhi as-salam اسماعيل كم بي النبي ابراهيم عليه السلام وقد تقدم ذكره في سوره مريم حقيقه ان جنغينو حالا كو هر ها سوره مريم وكذلك ادريس عليه السلام بني النبي ادريس بو واما ذو الكفل اما ذو الكفل كان ين بولونتا فالظاهر من السياق ظاهر فاغو السياق رو انه ما قرن ما الانبياء الا وهو نبي wala ko waɗi ɗum hurfidiri inde mako ɓe annabo en fusina kanko bo o annabijo ni on ibnu kathir wi ibnu kathir wi nde ɗum waddi inde mako nder annabo en ni kanko bo noyi o annabijo en andi ko en jangi ismail ɗum annabijo annabi idrisa annabijo jotta ka haala zilkifli o wi zilkifli bo wala ko ɗum waddi inde mako ɗum hurfidiri herɗo ni sina kanko bo noyi o annabijo wa qala al akharun woɗɗo feere bo mbi innama kana rajulan salihan woɗɗo feere mbi ɗum gorko salihijo o bana koɓe mbiyata dow ouseiru bana koɓe mbiyata dow noy dow hadiru ɓe koɓe mbiyata dow ko nandi e majum bana koɓe mbiyata dow lukman o ka funana ɓe luuri dow maɓɓe woɗɗo feere mbiya ɓe annabo en woɗɗo feere bo mbiya ɗum yimɓe salihi en ɗum yimɓe huloɓe Allah non wa kana kanko man ɗo malikan adilan o lattake ɗum lamɗo adilijo wa hakaman muksidan o kiitowo marɗo adilaku wa tawaqqaf woɗɗo feere bo dari amma ibnu jarir tabari kañum on waɗi tawaqquf wa tawaqqafa ibnu jarir fi zalika wallahu alam amma ibnu jarir tabari imamul mufassirin wala ko o wi kanko nde o wari o waddi haala ma ko o wiyay o annabijo o wiyayyo o salihijo wala ko o woli dow man kanko ka o waɗi tawaqquf وظنون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني
كُنْتُ مِنَ الظَّالِمِينَ فَاسْتَجَبْنَا لَهُ وَنَجَّيْنَاهُ مِنَ الْغَمِّ وَكَذَلِكَ نُنْجِي الْمُؤْمِنِينَ هَذِهِ الْقِصَّةُ مَذْكُورَةٌ هَاهُنَا وَفِي سُورَةِ الصَّفَّاتِ o wato isa kado do kambolo waka her sura on gondo hala dhannun wa fi surati safat her suratu safat wa fi surati nun her suratu nun wa zalika anna yunus ibn matta andu yunus ibn matta alayhi salam ba'athahu allahu ila ahli qaryatin naynuwa inde wuro ngobe nelimo har mudum do inde mago naynuwa wa hiya qaryatun bi ardil musil dum wuro on halis di musil musil bo ha irakoni o hadon man woni ha ton wuro man woni to tafanna en don nana ko ha radio ji non kabe robe biya habre don ha musil don ha kaza musil law wuro man gon amma wuro ha ago Allah neli modo dum kayo musulman fadaahum ila Allah ta'ala kanko man do o noddi yimbe do ha lawol Allah kanko zannun fa abaw alayhi bi chali wa madu ala kufrihim be bedi do kefera ko mabbe fa haraja min bayni ashurihim mungadiban o wurti caka mabbe kanko o berni o tikki o berni o dilli o accibe mungadiban lahum o tikkando be wa wa'adahum bil adhabi ba'da thalath o yinani be yangada o winde on chali jabgo bawo nyalde tati ndene yangada jipoto do mon falamma tahaqqaqu minhu zalika wa kande be gungdini ko o wiibe do walamu anna nabiyya la wa alimu be andi anna nabiyya la yakzib be andi annabijo bo fewata kharaju ila sahra be patbe ngurti be dilli ha babal sahra bi alfalihim be bikkon mabbe wa an amihim e dabbaji mabbe ma wa wasihim e gewdi mabbe kujeji ladde bana na'i bali dume patbe ngurto dibe mu wa farragu bainal ummahati wa auladiha be cendi hakkunde dadiraji be bikkon be ngadi bikkon fere dadiraji fere ngam dume fu ha yara bone summa tadarra'u ila allahi azza wa jalla hoti be nasti torago Allah waja'aru ilayhi be patbe bantidaade mabbe be do mboka be do toro Allah warangatil ibl gelodi bo do mboka wa fuslaniha e bibbe mudum wa haratil baqar nai bo do mboka wa awladiha e bihumen ngam to asendi daada be bingel kam bingel ma do woya daada bo nay do woya ni on do woni wanangatil aknamu bali bo be bi bo do me'a wa sahaliha e bibbe mudum farafa Allahu anhum al-adab jawmi raw bangtani be yangalama o kam ngam Allah wi wala berniwol nuddini nuddin gumu nafi dum fu sey kaw ma Yunus kambe wakati de be ngi yangada yidi jippago ni be jeebe tori Allah noy Allah reni be Allah yangitaade hado man de ni man wadi qala Allahu ta'ala jawmi raw wi falawla kanat qaryatun amanat fa nafa'aha imanuha illa qaum yunus lamma amanu kashafna anhum al-adhab al-khisi fi al-hayat ad-dunya wa matta'nahum ila khin jomirawi wala wurofu nuddini imanakum mudum nafidum sayyimbe annabi yunus wakati ndebe nuddini ni allah hunchani be yangada her ngendam dunya allah wi min beltinani be min gaden be beltinari ha wakati yel ha ilahin ha wakati maidema وما يونس عليه السلام اما النبي يونس فانه ذهب كان كو دلي فركب مع قوم في السفينه او يي ونست بهم بفير الكومبي فلجلجت بهم قال يي قال هورتي به مبه قال يي ندير مايو ني قال يدي يانغو كوجي كو وني ندير ماغال تدي وحافو ان يقرقو ان يقرقو كم بمن دو به كولتوري تاتا نوي تاتا به نجولو تانديام تابي ماجا faktara'u ala rajulin yulgunahu be ngadi gur'u be ngadi tiras o sor ngadi gur'u mojo be cakkinta min bainihim akunde mabbe yatahaffafuna minhu be keba kombe wal hoita jotta kam dongal duudi yimbe gonbe der kombe wal duudi bana on nasti ascenseur ninga waringa darake na se goddo wurto hakki ngahe banoy ngadilla enen non kombe wal be don der mayo jotta kam nana do be patbe kalka kam dikka noy be cakkina goddo to hardon man do be ngadi gur'u fawaqa'atil qur'atu ala yunus qur'u man do doddi do annabi yunus fa abaw an yulguhu be chari be sakkinamo kanko kam nam goddo salihi jobe andi
be cali summa aaduha ɓe lorni fa wagaad alayhi aidan fa yin ɗum ukkido mako kanko manni fa abaw ɓe cali summa aaduha ɓe lorni fa wagaad alayhi fa yin ɗum ukkido mako na jotta kam na warti ɗum kanko on. Qala llahu ta'ala jawmirawo wi fasahama fakana min almusibin mutkhadin ɓe gaɗi wato ɓur'u o latti kanko nder yimɓe noyi wato sakkinteɓe wagara alayhi lqur'a qur'a goo do'i dow mako faqama yunus alayhi salam annabi yunus ɗummi watajarrada min siyabihi o itti limce mako summa alqa nafsahu fi lbahr o sakkini hoore mako nder ndiyam na annabijo nde ɓe gaɗi do'i dow mako ɓe cali ɓe gaɗi do'i dow mako ɓe cali ɓe gaɗi do'i dow mako ɓe cali ɓe giɗa sakkingo mum jottaka o tawi dow ɓe patɓe kalka gam mako kam o itti tan kanko o yofti hoore mako woɓɓe kam noyi kisa qala ibnu mas'ud wa qad arsala llahu hutan min albahri al ahdar allah yofti lingu noon lingu man bo lahu ɓertewu ɓiɗa nguɗon dilla tan ngu wari yasuɓɓu lbahra nguɗo seeka mayo hatta jaa faltaqama yunus yunus waɗi sakkini ɓandum go lingu warini noon lingu go moɗimo hina alga nafsahu fi safina wakka nde o sakkini ɓandu mako daga kombeyal fa auha llahu ila zalika lhut allah wahyi dow lingu man alla taakulahu lahman tata ñam kusel mako wala tatashu lahu asmat tata yewƴiƴe mako fa inna yunusa laysa laka risqa mi waɗai yunusa ɗo ɗum risqu ma mi waɗanai mo ɗum ñamduma waɗi an kam a dangay mako noon amma nanoyi na a ñamamo walla torramo wa innama badnuka takunu lahu sijna reedu ma kam latto ɗum dangay mako wa qawluhu ta'ala kongol jawmirawo wi wa zannun e zunnun is zahaba mungabiba wakkati o dilli o tikki o dilli o tikkuɗo fa zalla alla naqdira alayhi o tamminoyo min nangatamo wa anna zannun ay sahiba hut jawmu lingu kanna noon inde mako o wa sobajo lingu kadi wa huwa yunus alayhi salam lamma dhahaba mungadiban li qawmihi wakkati nde o dilli o tikkani yimɓe mako wa tarakahum o acci ɓe lamma lam yuminu nde waɗi ɓe nuɗɗinayi bihi wakkati kamɓe man ɗo ɓe nuɗɗinayi mo wa rakiba safinata o waɗi kombewal wa wagad alayhi lqur'a qur'u goo qur'u do'i dow mako warama bi nafsihi fi lbahar o sakkini ɓandu mako nder ndiyam waltaqamahu lhutu lingu moɗimo zanna anna allaha ta'ala lam yudayyik alayhi fi batni lhut o sikkano jawmirawo noyi ɓillatamo ha nder ɗume ha nder reedu lingu wa haza zannu billahi hasan o yikki gikke boɗɗe ɓe jawmirawo falam yakdi alayhi an lan yuqaddira alayhi a fami du jawmirawo hitaki dow mako lan yuqaddira alayhi lmaut jawmirawo hoddirayi dow mako mayde wasayunjihi min batnil wasayunjihi jawmirawo tammi hisnugo mo min batnil hut ɗo kam pannumu mako jawmirawo tammi hisnugo mo fago e nder reedu lingu ma ka annahu jaala zalika bi mana takdir ɗo ɗo waɗi ɗum ɓe mana hoddirgo fa inna al araba taqulu qadara wa qaddara bi mana wahid qadara ɓe qaddara fu gotel ma noon qala shair fala aida dhaka zamanu alladhi mada tabarakta ma takdiril yakun zalika al amr o ɗo ɗo waddi o dalliɗori dow ɗume dow haala qadara ɓe qaddara fala aizan wala denowo zaka zamani wakkati man alladhi maba mo sali tarakta ma takdiril deidei ko hoddirte acci ko hoddirte yakun zalika al amre no latti fi maji wa minhu qawluhu ta'ala kongol jawmirawo wi faltaqal ma u ala amrin qad udir ɗo pat oɗo waddi haala qadara ɓe qaddara go waddiri ɗum o yi ndiyam wari hawti deide ko hoddira ay qad uddira deide ko hoddira o tammino lam naqdir alayhi min koddirta dow mako min muyata dow mako min ɓillatamo wa qawluhu ta'ala kongol jawmirawo wi fanada fi dhulumati o noddi nder ñiɓe qala ibnu mas'ud zulmatul batn ñiɓre zulmatul batnil hut ñiɓre reedu lingu wa zulmatul bahar
enyibre mayo wa zulmatul layl enyibre jemma nyibe tati kanju wadi zulumat zulumat do un pluriel o zulumat nyibe fanada unoddi fi zulumati der nyibe nda nyibre jemma nda nyibre mayo nda nyibre redu lingu wa kazalika raw ibn abbas wa ghayruhu nonon ibn abbas betanam fu banibe pilli zulumat majum do ni on mebi wa zahaba bihi alhutu fi albahr lingu go dilli be mako der mayo yashuku hado seka mayo hatta intaha ila asfalil bahr ha yotti ha lesume lesma fasami ayunu sah hasan se umati yo wato haraka bana hunde faqala fi nafsihi o wiher nafsu mako ma hazado bo dum dume onanata harakare dume do fa awallahu ilayhi alla wahidu mako wa huwa fi batnil hutu onan fi batnil huti odon der redulingu inna hadha tasbihu dawabil bahri do do dabbaji gondi der mayo dido chopkina jawmirawo wa hunalika waqati man den kala kanko bo la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin de onani onani haraka o jami do bo dum dume sonjata hales ndiyam do bo sey dum wi moyo Allah wahido mako wi moyo dabbaji on chubhinta jawmirawo subhanahu wa ta'ala on ko bo wi la ilaha illa anta dewe tero wala koina an subhanaka sene wodani ma inni kuntu minaz zalimin min millatake der tonibe de o wi banni fasami'atul malaikatu tasbihahu malaiken go nani kanko bo subhin go mako dede ko o wido faqalu be bi malaiken man ya rabbana inna nasma'u sawtan da'ifan bi ardin ghariba min nani sautu tampudo her lesdi bo daindi lesdi kotri lesdi hotri qala wi zalika abdi yunus do dum maccudo am yunus allawi be asani o yeddiyam fahabastuhu fi batnil huti fil bahri faddi mon der redu lingu der mayo qalu bembi al abdu salih allazi kana yasudu ilayka minhu fi kulli yawmin wa laylatin amalun salih maccudo salihijo mumin andi kugal mako yasadu ilayka do jenga her mada yasadu ilayka minhu fi kulli yawmin wato amalun sali kugal bongal mako don jenga tawedo qala allawi be nam kanko fa shaffa'u lahu inda zalika wa kadiman be chettani mo her allah be jami allah noy sini allah hisnama fa amara alhuta allah umri lingugo fa qazafahu fi sahid yahrufi sakkini mo gatsira mayo be chetta ben chetta malaika kama qala allah ta'ala bana jawmi rawi wa huwa saqim wakati man do o nyewdo na bandu fu nde nasti nde redu lingudo nana andi kam bandu defoto o ni onon wa qawluhu kongol jawmi rawi fastajabna lahu min jabani mu wanajjaynahu min al-gham na otori allah nde otori allah do jawmi rawo noy o ila ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin kanjum don der sababu jabe goto a goddo andita ayibe mudu o ni on to anditi ayibe ma o allah yafe ayyaina rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin nanun annabi adama bonde nyamno lekki o ya jawmirawo am min tonyake ko e amin o ni on o kanjum sayyid al istighfar allahumma anta rabbi halatni wa ana abduka ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu wa abu'u laka bi ni'matika alayya midon anditi nemama do am wa abu'u laka bi zambi mi anditi zunubam fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta kanjoni sayyid al istighfar an on a reconnaissi aybejima kanjum istighfaru do annabi jowi mo en jangi jotta do inde mako sayyidul istighfar jagodo istighfar naam ay akhrajnahu lahu akhrajnahu jamirawu min ngurtinimo min batnil huti fago e der ledu lingu watilka zulumati min ngurtinimo der nyibego der nyibe mbino den nyibre jemma nyibre ndiyam be nyibre dume redu lingu oh wa kazalika nunjil mu'minin allahu bana min kisnimo ro bani min kisnirta mu'minin idha kanu fi shada'id tobe don der sadir maji wada'una wato be torimin muni bina ilena be gartanimin wala siyama idha du'u bi hadha du'a sakko tamato be du'ake be du'aka do fi halil bala wakati der al balaw oh be du'ake be du'aka la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin tobe torake allah jabanto be faqad ja'at targhibu fi du'a'i bihi an shada'in sayyidil anbiya hakika wari targhib do orago be majum do ko heba an sayyidil anbiya er jagordo annabo ko heba er annabi jomen muhammad sallallahu alaihi wasallam annabi jomen solni dum do o be do ko heba an sayyidil anbiya mo ne sayyidil anbiya annabi jomen muhammad sallallahu alaihi wasallam
bandiraawo na to dolo nangi goɗɗo ngaaɓo la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu na noon min ngaɗata na ɗum kam en annda ha toye ɓe keɓi ɗum a na noon ko moye to ngaaɓake dollo nangiɗo la ilaha illa anta subhanaka in kuntu a ɗum kam en tawa ɗum ha sere kam a dede giya ɗum tagu kam tagu annda ɗum rawal imamu ahmad an sayid ibn an sad ibn waqas sad ibn abi waqas du baada an zakara qissatun baynahu wa bayna uthman ibn affan wakkati nde o wolani hala qissa ko saali hakkunde maako be usman ibn affan ila an qala anhu ha o wi her majum ɗo annahu qala o wi da'watu zinnun is huwa fi badnil hud du'a zinnun wakkati nde oɗon nder reedu lingu la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azzalimin fa innahu lam yad'u biha muslimun julɗo fuu toratako rabbahu jawmum fi shey'in qatɗum illa stajaba llahu lahu sey to allah jabanomo o mbi en ngaaɓiɗo waɗi bo sina to dolo man on o tori allah hokkumo ñiru kam to allah hokkumo ñiri kam ɗo ka nana ɗum woodi sawaba amma nawi go ɗum do'a jeeyi to goɗɗo ngaaɓake yimɓe ɗo kooci ɗum ɗum do'a noy do'a ngaaɓago o to ɗum dolo ngaaɓimo a allah am hokkam ñiri to o wi noon o wi allah hokkam ñiri kam ɗo kam nana en nanɓe ko moye to torake allah noy hokkan ɗum o ɗum kam allahu taala alam kadi rawahu tirmisi wa nasa'i wa haha du'a wa in kana li yunus hassa ko lattiɗo annabi yunus alayhi salatu wassalam do mako ɗum jippi illa annahu li jama'ati almu'minina amma ɗum wolwani mumine en fof ko moye torrotoɓe maka fa huwa sharɗum min allahi liman da'ahu bihi kanjum ɗum sharɗu daga allah her ko moye torimo ɓe do'a man kama yustafadu zalika min hadith rawahu ibnu jarir an sad ibnu abi waqas marfu'an bana en keɓi her ibnu jarir dede ko sad ibnu abi waqas dede ko tori o wi ismullahi alazam alladhi iza du'iya bihi ajaba inde allah mawnde a faami to goɗɗo torakemo be maare wato o jaabo wa iza su'ila bihi aɗa to goɗɗo ƴamimo be maare o hokka dawatu yunus ibnu matta do'a annabi yunus ibnu matta bismillah وَزَكَرِيَّا إِذْ نَادَى رَبَّهُ رَبِّ لَا تَذَرْنِي فَرْدًا وَأَنْتَ خَيْرُ الْوَارِثِينَ فَاسْتَجَبْنَا لَهُ وَوَهَبْنَا لَهُ يَحْيَى وَأَصْلَحْنَا لَهُ زَوْجَهُ إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين يخبر تعالى جميراو دو اندينا ان عبده ورسوله دو حالا ماچودو ماكو نيلادو ماكو وني زكريا حين طلب ان يهب له الله ولدا وتري الله حكمه بينجل yakunu min ba'dihi nabiyya ɓinguel majo bo guel latto ɓaw ma ko kanguel man bo guel annaboyel waqad taqaddamat qissatul mabsuta qissa man ɗo ka arti ka be'ita ka fi surati maryam wa fi surati ali imran e suratu ali imrana wa ha huna ahdara minha ha ɗo bo o waddi ka ithnada rabbahu wakkati nde zakariya noddi jawmum ay hafiyatan an qawmihi o kañum man ɗo oɗo wirni faago e yimɓe mako wakkati majum ɗo o wi rabbi la tadarni fardan feere mako o tori o wiyata ya allah am ta accam feere am na o wala ɓinguel o tori allah allah hokkamo noy ɓinguel o ta accam ay la wala dali mi wala ɓinguel wala waris mi wala donowo mi wala donowo yaqumu ba'di fi nnas mo ƴummoto ɓawo am daro dow haala yimɓe ona o annabijo o dari oɗon ƴewuno yimɓe oɗon ardo yimɓe oɗo ardiɓe dow haala dina o yiya allah o tori jawmiko ya jawmiko jawmiko hokkamo ɓinguel ɓinguel man ɗo guel rontamo guel rontamo dow kugal mako kanguel man bo guel daro guel daro dow haala allah guel ardo yimɓe dow haala allah wa anta hayrul warithin o tori allah o wi ya allahm an ɓurata rontoɓe du'a un wa sana un ɗo ɗo o tori allah e o mani bo jawmirawo munasabul masala do aman ɓe manore man ɗo dede ko yaadi ɓe masala mako ko o yiɗi torago wa qawluhu ta'ala kongol jawmirawi fastajabna lahu min jabanimo do'a mako man wa wahabna lahu yahya min gokkimo yahya wa aslahna lahu zawja wato min bo'itinanimo debbo mako imra'atahu kana aqira debbo mako latti dimaro debbo mako man dañatano allah wato mo'inimo ɗo bimana wartirimo noy o dañowo
ni on fawaladat o dani wa qawluhu ta'ala kongol jawmirawi innahum kanu yusari'una fil khairat kambe annabu en lattaki be don gada dadi dadi her kude bodde fil a'malil qurbat her kudeji boddi wadda aati edo wanago jawmirawo wayad'unana ragaban wa rahaba be do toro min bo be do cholana ko woni her amin be do kula min bo wa rahaban be do kula min ragaban fima indillahi min asawab be don cholana ko woni her jawmirawo fago e barjari wa rahaban be do kula bo min ma indahu min al adab dum ko woni her jawmirawo fago e ngada be do tammi en dam allah fago e genari e barjari e be do kula bo yangada jawmirawo wa kanu lana khashiin jawmirawo wi kambe do be don jankinani min al khushu' be don jankini khushu' do huwa al khawfu lazim lil qalb khushu' do kulol lismingol gongol der bernde la yufariguhu abadan goddo sendirta be kulol majum kanju woni khushu' wa qila khashiina do mutawadiina be don jankini wa mutazallilina be pat be do toskiti mu'minina be do nuddini wa musaddiqina be gongdin be bima anzalallahu be dum ko jawmirawo jippini wa kullu hadhihi al-ahwal sahiha karim do do pat yakeji man chahidi pat manaji man goti sahihatul qaribatul ma'na mana man goto bismillah wallati ahsanat farjaha fanafakhna fiha min ruhina فَنَفَخْنَا فِيهَا مِنْ رُوحِنَا وَجَعَلْنَاهَا وَابْنَهَا آيَةً لِلْعَالَمِينَ هَكَذَا يَذْكُرُ تَعَالَى قِصَّةَ مَرْيَمَ بَنِي جَوْمِرَاوُ وَلُونَ تَحَالَى قِصَّةَ مَرْيَمَ وَابْنَهَا إِبْيُمْ إِيسَى عَلَيْهِ السَّلَامُ جَمْ أَلَّا تَبِتِدْ دُمَاكُ كَنْكُ بِدَادَ مَاكُ فُهُ makrunatan bi qissati zakariya kondei to allah wolwi fu wara hurfindira dum be qissa zakariya qissa zakariya wabnahu ibiyum yahya alayhi assalam fayadhkuru qissata zakariya allah wadda hala qissa zakariya kayfa yaludu lil shaykhaini da'i ayni noy yoladu noy be kebri wa kayfa yalidu lil shaykhaini da'i nayni fi sin yimbe dido debbo be be gorko fu nay en be dañi waladun bingol summa yaskuru qissata maryam bawdo allah wadda qissa maryam wa hiya ajab kanju burata kayefu gorko on tampudo nayejo ndottijo kadi debbo bo tampudo nayejo den be dido be dañi bingel kayefi na wala na kayefi to allah waddi hala man o timmini bawdo wadda hala maryam fahin buran lattago noy kayefi debbo non dañi wala noy wala gorko yo wandani on duwoni kanjum yadhkuru qissata maryam wa hiya ajab qissa maryam do buran wargo kayfi fa innaha ijadul walad kanjum woni wodin go bingel min unsa her debbo tan bila zakar wala gorko fa qala ta'ala jawmirawi wallati ahsanat farjaha on molatido kowdo farjimudo o mo'ini kanko maryam wallati o dentido min adanasi ibgo salte o na bana yahude en biantamo en biya yo kaza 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 halaji mabbe nyiddudi to anani ko yahude en biyata do annabi isa ebe be maryam kama qala ta'ala bana jawmirawi fi surati tahrim suratu tahrim wa maryam ibnata imrana e maryam bi imrana allati ahsanat farjaha on lati do aynudo farji mudu kanko o kay aynudo hore mako fago edume salte fanafahna fihi min ruhina allawi min pufi herma ko man do fago e ruhu amin den already annabi isa o danyil o wa qawluhu ta'ala kongol jawmirawi wa ja'alnaha min gadi maryama wabnataha ibiyum fu ayatul lil alamin dum aya kanko bebi ko fudum latti aya o na aya allah o danyi bila mojo bila gorko o dum hollugo en bawde jawmirawo subhanahu wa ta'ala ay dalalatun ala allah dum dalalatun ala anna allah ta'ala ala kulli shay'in qadir dum hujja hollugo en yo allah do wodi bawde do kala dum fu kanjum dalalatan dum hujja hollugo en ala anna allah ta'ala andu jawmirawo ala kulli shay'in do kala dum fu qadirun o wodi bawde wa annahu yahluqu ma yasha allah tagan ko o yidi fu kanjum wadi o tagi annabi isa bila dum bila baba ngiyen jawmirawo o hakke bawde mako o tagi annabi adama wala baba wala dada o tagi hawa o hoci dum beccel adama noy o tagi hawaw do bo kanyum bo wurti ya gorko wala dume wala dada den o tagi annabi isa bo kanyum bo dum mari dume mari dada wala baba e enen bo o tagi en hakkunde gorko be debbo tabarakallahu ahsanul khaliqin allah do ko o mari haje fu o wadan wala kado
wa inna ma amruhu andu fi jawmira wa kam iza arada shay'an to umuyi o yidi wadgo hunde yaqulu lahu kun o ya hunde man lata fayakunu dilato o wa hakaza ka qawlihi ta'ala walinaj'alahu ayatan linnas ban non jawmira wi kanko annabi isa be dada ma kofu allah wadi monoy aya be dido fu be aya o maryam ma danyi wala dume wala gorko kanko bo o danyama bila baba bila o bila gorko wa qawluhu lil alamin do ay jinni wal ins dum aya annabi isa do aya her ginnaji be adama fu inna hadhihi ummatukum na inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'budun wa taqatta'u amrahum bainahum kullun ilayna raji'un faman ya'mal minas salihati wa huwa mu'minun fala kufrana li sa'yihi wa inna lahu katibun wa qawluhu ta'ala kongol jawmirawo wi inna hadhihi ummatukum ummatan wahida ummatore mon do dum ummatore wore dina do kangota annabo en fu kangota inna hadhi wasmuha wa ummatukum khabaru khabaru inna kadi wa anna do ay hadhi shari'atukum do dum shari'a modon allati buyina lakum shari'atun wahida o shari'a bangina ka karo o dum do ay hadhi shari'atukum allati buyyinat lakum shari'atun wahida dum shari'a gota wangina na on wa qawluhu ta'ala ummatan wahida do nusiba alal hal al hali majum dum dume dum ummatore wore wali hadha qala ta'ala kanjum jawmirawi wa ana rabbukum fa'budun wa ana rabbukum min wani jawmiraw modon fa'budun ndeweda kama qala ta'ala bana jawmirawi ya ayyuhar rusul kulu min at-tayyibati wa'malu saliha ya onon nelabe wato kuwe cheni dum nyame boku de ku yo minani ya ayyuhar rusul ya onen nelabe kulu min at-tayyibati nyame cheni dum wa amalu saliha kuwe kude noy kude bodde inni bima ta'maluna alim min be ko kuwoton wato mi andi wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida do ummatore modon ummatore wore o on panmon dina do dum dina ngota wa ana rabbukum fattaqun min bo min woni jawmirawo modon kuledam o wa qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam annabiyyu sallallahu alayhi wa sallam wi nahnu ma'ashiral anbiya minin annabu'en awladun allat minin do min bibbe allat kambe bana baba gotel dada noy fere fere be pat dina mabbe gotel dina mabbe silama sharia mabbe latti noy fere fere dinuna wahid dina amin gotel yani anna maqsud huwa ibadatullahi wahdahu la sharika la o ko nufete kam fu annabo en daga annabi adama ha annabijo muhammad fu ko nufete kam dum rewa allah on tanta tan hawtana dum woni dina islama o bi shara'in mutanawwiya bi shara'in bi sariyaji mutanawwi'an mutanawwi'a do non dinadi fere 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 li rusulihi ko moy nelado fu bi shari'a mum fere fere wa qawluhu ta'ala kongol jawmirawi wa taqaddau amrahum bainahum o be taytayni hakkunde mabbe fi mabbe warti lure be do yahudiya do nasraniya do kaza kaza do mushrikin ay ikhtalafa al umam ala rusulihim wato jottakam ummato jego be luti do nelabe mabbe famin musaddiqun goddo fere won dinbe wa mukazzibun goddo fere bo fewnube wali hadha qala ta'ala kanjum jawmirawi kullun ilayna raji'un be fatha amin be tammi wartugo o ko moy min biya mardo gonga ma danoy do dogonga mun ay yawmal qiyamati nyande dargal fa kullum bi hasabi amalihi ko moy de fodde kugal mum khayran kana aw sharran khayru ko ma sharu wali hadha qala subhanaka jum jawmirawi faman ya'mal min as-salihati ko moy huwi kugal bongal wa huwa mu'minun ko kanko bo mu'mini jo ay qalbuhu musaddiqun berde ma ko do gongdini wa amila salihan huwi kugal bongal fala kufrana li sayyihi wala khufran ko kugal mako gal huido tawon barjari modum wala ko hatta mutaw ko hatta mutaw ko kagawlihi ta'ala
inna la nudhi'u ajra man ahsana amal minin min geba ta ko genari ko moy woini kugal faman fala yuzlam fala yuzlamu misqalu dharra goddo man o tonyataake ko deede gabbe zarayi wali hadha qala jalla wa ala kanjum jawmirawi wa inna lahu katibun min bindanan mo kude mako man yuktabu jami'u amalihi do winde mobgal kude mako fu fala yudhi'u alayhi shay'un minhu wato yebatake kugal mako ko dume paddo tawanda wa haramun ala qaryati وحرام على قرية أهلكناها أنهم لا يرجعون حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب ينسلون واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين يقول تعالى جوم راوي وحرام على قرية هرمي دورو فو قال ابن عباس وجب واجبك كان جوني حرام من اوي no. يعني قد قدر حقيقه هو الدراما ان اهل كل قريه ان اهل كل قريه يبقى كلا ورف اهلكو تو كالكامرو انهم لا يرجعون الى الدنيا بلورتاكو هر دنيا قبل يوم القيامه دغنياندي درغال وارا